bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasoul sallllahu alayhi wa sallam calmini khalifaɓe dini noon kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he kono kadi ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen en garti e émission holmo woni an tawa ko tonggode 233 ɗum noon eɗen bismiɗo kadi mo bismoton ɗon e kala saaha no hande ngolɗo wonata lawol makko nooga ɓiyol walla mi on lawol makko bato wollaɓi nogas ko ari ɗo ewa kono kadi e fannuji ɗi ardata ɗo fannu fof mbo ari ɗo tawat ko kala nde ari ɗo won fannu mbo ardata ɗo yimɓe jewta hen jawta te kadi yimɓeɓe belto hen ha no fewi en mbiyata invitaɓe ɓe fof kanko ɓuuri kono kadi ne e won fannu eɗen mbawi wiide kanko ɓuuri ɓe newade ende cohluɗen mo foof embo ara o noto en e ndeɗo yewtere o waɗani wona yewtere ma o waɗi tigui ko yewtere makko woni ɗon ɗum noon en batta joni joni so wona tottudema konngol haade men nadde e bundi yewtere men assalamu aleykum Dialal. Waleykum salam wa rahmatullah. Ba Mody mi salmitimo no fewi mi juurimo mi salmini aussi daroɓe yewtere wiyetede holmo woni an salminde hoorejo galle o ceerno Abou Samba Diop e dendagal bandiraɓe tawteɓe ɗo e to ɓe hay goto en gaccani hay technicien ji ɗi caméraman uji kam fof en calminiɓe en calmini rewintoɓe Pindi TV foof en juurima en jetti en jarni ceerno men khalifa men ceerno men Alhaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass e ceerno men ceerno Ibnu Oumar Ba e dendagal musidɓe men mbaɗo hen ceerno men ceerno Siraji Anne ceerno Siraji Agne e dendagal sukaɓe tawteɓe nder Daka Madina Gounass hay tengti e tambiɓe golle ɗe ko aɓene COD en dental juɓɓudi en galle mama en e jaydiyankoɓe wonɓe Daka Média e dendagal bandiraɓe wonɓe toon fof en calminiɓe en juurimoɓe eɗen ñagonde Allah jurnanta men balɗe ceerno meɗen yettude Allah nadde Daka o e dow jaam yaltude hen kadi e dow jaam ɗum noon Ba Mody mi salmitimon ɗum noon Dialal haade men woɗɗoyde eɗen duwono dendagal fasɓe men ɓe ganduɗa ko jayniyankoɓe ruttiɓe e jomum en ne gari Daka hano koto koddo nene Abouba mo Gambi yantude Abou Thiam mo haalirde Matam en mbi kadi yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna ewa babam wiyato so tawi a yahani makko nawɗomo Daka foof ina wawma nawde makko wadde toon ko hijjore wonno toon hijjore ɓe jano ɓe kijji han hannirta ni ewa eɓe kooto ewa Allah waɗi haajade mum ɗum noon en donima dendagal Sénégal naaɓe kono en donima kala dillo kadi e meccal ngal Dialal. Yo Allah yurmoɓe yafoɓe min d'ailleurs kamɓe ɗiɗi foof mbeɗa jogde mabɓe ñalade Abou Thiam ko neɗɗo korsinnoɗum no fewi nde o adi yiidemi ni jaharan guiɗo amen goni nayyi o mabɓi e am ha cikkumi ma taw wona min woni ɗo tawi kadi min Abou Thiam somi siftiride gommi cukalel keɗotono mogoji muɗum e RTS Saint-Louis tigi donc yimɓe ɗiɗo ha tata daade mabɓe komi testo Daoudou Guissé Daba Diallo e Abou Thiam ɗeɗo daade kam tati yanti hen ko dande Haji Mansour Mbaye gonnoɗo toon donc ne waɗi yimɓe komi testo daade mabɓe tan hani ta yetti Golbert Diagne ko donc de toute façon ceerno Abou min ko neɗɗo korsinnoɗomi neɗɗo jiɗnoɗomi aussi neɗɗo mo ganduɗa ñande yiyatami mi andi tan neɗɗo an laaɓa ɓernde Abou ko neɗɗo laaɓa ɓernde neɗɗo moƴƴo neɗɗo mbo ganduɗa o so tawi tan ko haalde gonga sa yimo tan jeyta ko neɗɗo ɓolo neɗɗo mbo jaggata ko metti anda caɗele anda probléme kadi ko neɗɗo jiɗɗo ɗemgal ngal ha tabiti ɗum ne kadi holliri saabu guelo fuɗɗi moggiyankagal makko o waylani hen hay hunde waddi ɗum e wawde ɗum famde ɗum famminde ɗum findini fammini andini te kala mogoji makko ɗi o waɗano guila woni RTS Saint-Louis ha ɗo yaari ɗo hen mogol ngo ƴettuɗa foof ko deftere donc ɗum ko hen banggue yo Allah yurmomi yafoma harnama aljanna en jurnima dennagal tawteɓe ɗon RTS Matam e dennagal Diani en koɓe koddo nene Abouba aussi min gannodirano min gandiri ko hedde 2022 min gandiri kadi ko circonstance goto jurminiɗo min jokkodiri e par téléphone ha holliti wonde no rewindo kam Allah waɗi min goni haaldoɓe min mbayridiri noon no fewi kono hollitino korso mum e am minnene ko noon mbanomi ɗum horsenti goto hen fof kadi Allah jeeyi fittano mum tumande Daka o saka o to wiyama koye perɓodiral keddiɗo kam
ceerno Abou Thiam kam elle mbi ko wona e pelbodiral mataw balde mum ko ɗon kaadi tan fodde no nandiren kabaro kono duwantoɗen d' abord ko koye men duwanɗen jayniyankagal fof kamɓe fof ko ɓiɓɓe fulɓe koɓe moƴƴuɓe koɓe yontaɓe hen goto fof kadi ko almudo no menni ko julɗo no menni ko tijaniyanko no menni donc so tawi ɓe duttima e jomum en mbi tan ko yo Allah yurmoɓe yafoɓe harna baljanna kadi ballitorɗen muñal ganden aduna ko ni no tijanani wiyatno ni o wi kala gurɗo ko basowo kala gurɗo ko maayo kala dañjo ko basowo kala ko jiiɗa aduna ma gasa heddo cimtol donc ɗum ɗon ayi ɓeɗone ko mabɓe gasi ko cimti tan heddotoɗo ɗum tagi neɗɗo yo wat tan ko moƴƴi Allah jarama Bamodi en donima janiyankagal foof ɗum noon en donima janiyankoɓe kala e kuuɓal kolol 85 ɓiwol dakamo Madina Gounass gasi e dow jaam beela aɗa wawi en waɗande ɓeeto daka hikka o e daka rawane o eyyi daka de sa ƴeewi d' abord ko yettude Allah no feewi e salminde ceerno Siraji an gonɗo ɗo e Pindi TV baroɗo yewtere diine en calmini ɗum ko kañum ardi cellule amen communication e fedde witende COD ardi fedde nde ko Siraji Agne woni vice président ko Amadou Baro Ba mo RFI Fulfulde donc ko wiide daka kañum guila 1942 faade hande eɗen gone 2026 daka meeɗa wadde watti jasdi ala daka so waɗi tan so watti ɓeydoto ɗum ko guila ɗo fuɗɗi nde ha ɗo Alaji Mo Saydou yi aduna ko 1900 radiallahu taala anhu o yalti aduna ko 1980 duuɓi capan jeetati ɗi ɓurtani mankani sa ƴeewi daka ko 1942 ɓe kalata jaggande 1980 ko jooɗino koye khilafa o Alaji Amadou Tidiane Ba dattima ɗum ko jowdi e khilafa o ɗum ko Allah waɗiri noon alhamdulillah yo yaaru yeeso kala ko yinno wadde e khilafa o kanko Alaji Mo Saydou Ba ceerno Cheikh Siraji Dine ceerno Amadou Tidiane waɗi ha fawi hen goɗɗum taw foof koye peewal daka hikko o ko daka teskindo e nder dakaji kewindi yimɓe ɗi min teskima ɗum guila ñande kirndol min paami noon ko Allah tan wawi dani guila ñande kirndol nde yimɓe kirdi Madina Gounass ina woni 17 lewru avril min joftoy to nokku to dakate to nde min gari no ko adi emin kirda d' abord so ari ɗo damal galle ceerno ɗo saabu min kirdi ko aljuma ceerno hirdata ko aljuma aɗa daka jogui ko sirru daka ko aljuma goto tumboto ɗum e nder balɗe sappo ɗe yimɓe heewɓe ɓe gaccani haqqille ko aljuma goto waɗate daka par ce que sa hirdi aljuma a juuli aljuma o hay gasi samedi min kirdi donc min juul aljuma hamin gayni donc weeti woni samedi yimɓe kirdi sa ƴeewi daka ko aljuma goto wonata hen par ce que sa juuli aljuma a hirdi samedi on ɗon joni o yawti ha aljuma o arti a dañi aljuma goto aljuma o artoyta ɗum ko ñeñƴal Alaji Mo Saydou alhamdulillah reftu hen yimɓe ɓuuro famde so tawi a juuli aljuma e nder Madina Gounass samedi ari a hirdi aljuma o so arti tumbat daka o o artoyta taw daka o gasi bisimilla aɗa andi ko woni ɗon karallagal de ani woni ɗon aɗa daka waɗi ko boli ɗiɗi bolol jarugol e gartirgol kono ƴeewa ñande aljuma nde ko ummoto ko daka ina ara Madina Gounass ummito Madina Gounass hoto daka so ɗum waɗi aljuma ɗiɗi hoto renno go fayi musat charge ata ɓurta gueɗel kadi guel jinnomi wiide ko nde min kirdi nde samedi 17 lewru avril taruñaji ɗiɗi no gas e jeegom kirndol ngol tan ko ari ko e neɗɗo hirdidi e ceerno eɗen mbawi wiide meeɗa hirdidde e ceerno e daka 2026 oɗo nde yaaha yotta haade wedde taw ko daka o heewi min batti miijade so ñande goo wayni ñande jeenayyi hono wayata hoɗo yimɓeɓe keƴata waji goto wimi daka noon jogui ko sirru rawda Cheikhna Ahmada Tijani radiallahu taala mbi ɗum ko woni o wi rawda Cheikhna Ahmada Tijani tan woni mo ganduɗa a arat tawani heewi tep mbiya e haqqille ma yar so goɗɗo ari hoɗo jotto o wi yimɓe ne garana naata ha an jaaha a yeyta donkuɗo jooɗi o jogui ko sirru o wi daka Madina Gounass noon wayi no wawi wade foof kala garɗa ma wona e nder daka o min teski hen ɗeɗo gueɗe goho yimɓeɓe gari ɗiɗi yimɓeɓe nanata ni hay ɗemgal ɓurgal jaalade on ɗon nokku kadi gari yimɓe kadi andaɓe jeeyaɓe e galleji meɗen diine mawɗi no gariri ngol ɗo lawol ni mbayrini arirde walla taw ni meeɗani ardude
e nder arɓe ɓe kadi ko yimɓe nani hen ko labtuɓe e nder lawol Cheikhna Ahmada Tijani hen goto fof kadi ceerno Ahmadou Tidiane Ba khalifa général Madina Gounass ina yiiɗi ɗum no horsini ɗum ina dolni ɗum ina sembini ɗum e ko woni ko min teski hen teskuye goɗɗo fojno Daka o woyi wadde fayida jaydiyankagal dañi hen hikka waɗi hen hikka ko meeɗa kadi wadde jaydiyankoɓe ɓe cofti aɓe mbaɗira ɗum yidde e softede e sembe aɓe mbaɗen dépensé énergie mo ganduɗa a ronkata andu ɓeɗo beele ɓe gollorto ko ɗum ɗo bon pamata hen ko ɗum yidde pamata hen e ko ɗum almudagal tigui bon ko heddi ko en jii lunno ngo no ardi en jii laamu ngu no ardi donc en jetti Allah en juule ɓurnaɗo windere jetti ceerno men Cheikh Siraji Din no miiji nde ɗo hunde kono en gandi tigui Sénégal naaɓe nani goni e laawol famde dental ngal ko dental alliyankewal ɗum noon bamude Daka hikka o ko Daka e nder Dakaji tigui rigui te no mbiɗa ni o hawride koye kolol 97 ɓiwol 85e édition kono il faut paamen sa wi 2000 gaddata ko 26 ƴeewa fondement wuro ngo ko 1936 jeltoɗen koye 2025 naɗen e 2026 joni ƴeewa Daka o fuɗɗi ko 1942 ceerno men ceerno mawɗo nooti jomum ko 1980 Alhaji Amadou Tidiane Ba ƴetti 1980 gonɗen ko 2026 80 ha 2026 so woɗɗani 4 est ce que wonani 96 est ce que wona hedde 40 woɗɗani ɗon quoi c'est à dire hayso heeɓiyani toon nen kanko kam o fuɗɗima yawtude fodde ɗo ko jinnaɗo makko joɗino khilaf ko kanko ɓinniɗo ɗum kadi ko Allah wela donc artirdema konngol ngol tan Daka hikka o rewi lawol to banggue jayniyankagal ni ɗon ñamaten seeɗa en jii adan ɗo ko enen tan e koye men sen mbi enen koye men tan ko haaloɓe ɗemgal min ko tan garanno mi hikka wayla goɗɗo ko en jii jayniyankoɓe woɓɓe haaloɓe ɗemɗe goɗɗe gaari ɗum ne ko joni ɓe paami ɗum walla holno pamruɗa ɗum e aɗa andi mami haalanmo gueɗel gotel no woodi aɗa andi ko jiiɗa ko Alaji Moussa Seydi nde ñagotonde oɗo no ñagotonde Daka oɗo o ñagori ɗum koye dow laaɓal dow senare dow gongo dow fiɓde laaɓde o waddi ɗum e mawɓe yontaɓe yiɗɓe mbo gandi dewal makko Allah ɗo tolni Allah jaabi duwa o mbeɗa heewi wiide Daka neɗɗo arat na waɗɗi walla aran haɓɓi a nawete tan tawa anda ko nawma walla jola nawa hoore maɗa jayndiyankoɓe hewɓe yimɓe ne dukanno garata mais hikka c'est contraire hikka a yiyat jayndiyanko noon ko andu o holko addi ɗum min jii toon haaloɓe bambarankore min jii toon haaloɓe soninkore min jii toon haaloɓe français ɓolo min jii toon haaloɓe anglais min jii toon haaloɓe pular min jii toon haaloɓe wolof hen goto foof nana gollak ko hen saktata ko taw bonnanani goɗɗo o hen goto foof kadi nen ƴetta image ƴetta tan waɗa ɗum transmettre direct e nder leyɗele ceertuɗe te haaldani hay goto ala hen fof kadi biyowo ne garanmi nde komi neldaɗo passe komi gaddaɗo nde ko somi hoto ilfinotote passe ko Allah ɓe gollanta en hulaɗo Allah e Cheikh Tidiane e ceerno men Cheikh Siraji Din e Alaji Amadou Tidiane Ba donc ɗum ɗon hollata men tan saɗa woni e gonga dartaki welede mettede yimɓe tawtete hen Sénégal naaɓe noon ne waɗi yimɓe jaɓata jabtorat ina waɗi jaɓɓe ɓen koko jaaɓi tan ɓen jaaɓi sukaɓe mumen gaari jaaɓi tanirakoye mumen gaari kadi nen jaaɓi ina waɗi woɓɓe ɓen jaɓano kono nan jabtoro te kadi dental Daka hay so tawi an a wona ni julɗo so tawi koye leydi ndi gonɗa ina waɗɗi cakta kabaru gonɗo toon ɗum tagui nde ñalawma goto waɗi wiya cumu waɗi après mbami consulté site uji internet ɗi tawmi kamɓe fof e mbaɗi relayer information mi waɗi hen sorti mbimi au lieu de relayer une mauvaise information par exemple mais y a une bonne information depuis l'ouverture du Daka Madina Gounass depuis l'ouverture du Daka. Pourquoi vous n'avez même pas informé ou partagé l'ouverture du Daka? Pourquoi nous avons parce que quand on dit que partage de notre me consulter à un 7e jour, tu as dit que tu as Daka Madina Gounass. Donc quand même, mais par exemple, tu as
donc ɗum mbiyeten ɗum ko manipulation ko manipulation c'est juste hay goto waɗani donc ɗum ɗon hollirta tan ina waɗi yimɓe ha joni bon peut être Allah suwa wona Allah suwa mataw kamɓe guiti mumen cuwa fertude andude dental ngal ko ngal yahata daka o bonande kalen haala e pada ina woni hen e pada daka o koye bonande holko dental ngal yaadani hen min ñan hen min je suis dit bon mi waɗi ɗum refusé mbimi non mimi yatta e ɗum ɗo onon ouverture daka on ƴettani oɗon mbaɗa publier cumu waɗi mi watta non te meme haalama affaire goto Tesco woni en 2026 Tesco ɗo e 10 ans mbeɗa ma yi bon ɗo e 5 ans tan mbeɗa ma yi presse waala e Sénégal tawarta Dakar te kam fof ɓe ngara tan ɗum taki au passage mbeɗa salmina Abou Diallo e Bassir Fofana Bassir Fofana hanki kañum nde arti jooɗi Sen TV tan wi ko yo Sen TV umma e darde oui wi ko Sen TV yo umma e darde motax Bassir den lay jaajëfal yak Abou Diallo vraiment gis naa sa sortie bi nga njëkk def kontaan nañ ci moom vraiment Bassir ak Abou Diallo mention spéciale Bassir ak Abou moom vraiment mention spéciale te naa wax leen de Bassir bu ñëwee Dakar tanku nen lay doxee ba Dakar bi jeex Bassir mi ak Abou tanku nen lay doxee Bassirou alhamdulillah tanku nen lay doxee moom xam na li fi ne foo ko fekk mi ngi ci buntu néegu Thierno Ibnou Oumar billahi wallahi wa taala c'est-à-dire dafa gëm dental Dakar quoi te xam moom dafa xam li mu bëgg moom donc c'est juste pour remercier ko mais pour ngarten tan ay dental Dakar sur le plan communication soxlaani propagande Dakar soxlaani propagande woni wiide ceerno men waɗi ni ceerno men waɗi to soxlaani Dakar soxlaani ay Dakar ceerno wi ko ngare njuulden waxtuuji joyi ɗi mbirden subaka mbirden kikiiɗe asru yonta mbaɗen janggen Qur'anul Karim ñande fof kamilaji ne telline duwuji no duwe leydi ndi ene toone umma islamique no toone ceerno ko ɗum wiide jokken endam meɗen pewnen tijani jalal ɗum ɗo sohlani propagande ɗum sa ari jaltinta koko yooɗi koko laaɓi koko yimɓe fof no jiɗirma sa arani ɗum c'est ton affaire mais l'essentiel amin gandi tôt ou tard tu vas venir tigri joni jaɓanten ko banggue dadiɓe koninkoɓe darde mabɓe e Dakar no jiruɗa ɗum oui sur le plan sécurité quand même je tenais à remercier le gouvernement actuel oui ils ont renforcé la sécurité du dental Dakar surtout l'année 2026 quand même merci parce que ça ƴeewi la gendarmerie nationale en tant que gendarmerie nationale koɓe nawi ko élément a wawi wiide ko ni foti gonga tawi ko les ASP ɓe nawi hedde 150 éléments donc ASP ɓol 150 éléments l'année dernier wonno ko 75 wonno 75 plus 75 wonta ko 150 donc o ƴettu ko nawno ko rawane o sowi ɗum hikka te ɓuuri hen welde foof o nawi toon ko des ASP ɗi ganduɗa kamɓe fof koye diwan on ɓe jeeya nanodiro yimɓe ɗemgal haaloɓe ɗemgal men gada bon la gendarmerie nationale sa ƴeewi les commandants les capitaines arɓe gonda élément ɗi ko yimɓe joguiɓe savoir vivre on calminanmi capitaine Dem merci mo Saint-Louis du Sénégal merci wawɓe merci mention spéciale capitaine Dem wawɓe wuurdude yimɓe wawɓe famodirde yimɓe te sécurité o ɓe ndewni ɗum lawol quoi c'est à dire ceerno on ko sohli koye sécurité caggal lay nelaɗo muɗum ɓe totti ɗum ha timmi a yahata ɓo cikka gendarme ɓe ɓuuri yidde ceerno e yimɓeɓe tellement ɓe jaɓani kono dérange ceerno ɓe jaɓani kono waɗa perturbé ceerno ɓe jaɓani kono dillini yimɓeɓe c'est juste pour wiide président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le premier ministre même Ousmane Sonko ministre de l'intérieur en tant que maître Bamba Cissé ministre forces armées Birame Diop et le commandant le général Martin Faye merci ha yetti ɓe ganduɗa ɓe kañum woni général Ndour woni gonɗo police donc kamɓe foof ko wadde ɓe remercier par ce que ɓe darima e sécurité o côté sapeur pompier firti mbaɗi ko cumo guni waɗi nde so wona an sapeur koko parno mais musanno donc c'est juste pour wiide ɓe jarama waɗa pawɗen ɗum koye kala baɗanɗo ceerno men Alhaji Jamo Tidiane Ba ko yiɗi ko enen eɗen beltani ɗum ɗum tagi sur cette question quand même mi waɗat ɓe remercier par ce que ɓe darima ɓe totti dental ngal haqqe mum ha timmi to batte sécurité to batte ndenka te eɗen gandi dental Dakar waɗata koye secteur goto waɗata koye nokku goto gonɗa nokku baɗɗo stratégique par ce que ko nokku gonɗa koko frontalier koko ɓatti leyɗele a ƴeewi Gambie nana côté Guinée Conakry nana côté Bissau nana côté Mali nana côté par ce que Mali c'est à partir de Kidira sa ƴeewi Mali woni ɗo juste Mauritanie nan ɗon donc ya Mauritanie Mali Conakry Bissau Gambie 5 pays
ene takki dental daka te 5 pays ɗinno fof koko garata sa compté Burkina Faso Niger Nigeria donc so tawi gendarmerie nationale no FDS mbawi darade ha mbaɗi assurer la sécurité ha en tinani haydara e caɗele donc vraiment gacci ngala e mabɓe hakkude Tamba e Malam Niani walla hakkude Tamba e Sinthiou Malem won jagganoɓe ɗon ina kotanno autoji kewɗi darti ɗum ni tan hay sinno ko 1 minute tan no aɗa andi ine waɗi yimɓe kañumen pamata tan ay parmi les journalistes ina waɗi ɓe ganduɗa kamɓe haysa aduna o gasi pamata parmi les mécaniciens parmi les chauffeurs aussi parmi les gendarmes aussi ina waɗi ɓe ganduɗa pamata mais un gendarme qui comprend bien ganduɗo ko kewi andi daka koko saki le 27 yimɓe koota yimɓe fof en gummi Madina Gounass pour hodde galleji muɗumen ils ont passé 10 jours avec le khalifa pour rewde Allah ina goni des disciples du khalifa le même jour même heure gona e wadde arrêté ɗin ɗon véhicule aji à cause de mataw won wonɓe dow won mais ndeɓe jahat ndeɓe ndewani dow asman o ɓe ndewi koye télé o wadde soɓe garta ɗo ɓe ndewno ɗo ɓe watta ɗo ɓe jurno ɗo ɓe jotto donc ɓen wadde ɓe arrêté c'est juste pour min an t'as pas encore compris sa famille a watta ɗum par ce que dental daka ceerno men anda gulali ceerno men ala haala ceerno men ala e woni gueɗe hay dental daka ngal ko nono nehiri yimɓeɓe foof yimɓeɓe ne kersa boom yaadi ina ñaago laamu won e gueɗe aɗa andi ko walla dental daka laamu anda ko foti wadde waɗa laawol anda ko foti wadde waɗa ɗum tagi nde mbiyami nde mbaɗama arrêté de 1 c'était tellement chaud ina wulno ina haɓnino te embouteillage o ne hewno doole donc jaggon yimɓe oɗon jippini ɗumen e autoji non c'est quelque chose ganduɗa vraiment ñagoɗɗen ko prochaine daka so Allah jaaɓi ɗum woto wattu inchallah ɓen jahani commerce ay ɓen jahani jiggore ɓen nawi ɗumen ko rewoyde Allah notiyade noddandu Alaji Mo Saydou nawi ɗumen ko notiyade noddandu Alaji Amadou Tidiane Ba jiɗɗo wallude dental ngal weɓna natɓe noɓe jaari weɓna naɓe noɓe kotiri aha noon bamude à une seule condition de taw hen goto fof ne fawi dow lawol taw ɓe jolnani ko haɗa taw ɓe jogaki ko haɗa taw ɓe mbaɗani ko haɗa kono jolde wattanaɗe ya jolɗaka dow walla jolɗaka less ça c'est rien ça ɗum wona haydara par ce que jomum waɗa ɓe ndewani ɗon en tant que des transporteurs ɓe ndewi ɗon ko en tant que des disciples des plérin yimɓe yanode juuri yaade ko wayi noon quoi donc ɗum vraiment eɗen mbi gendarmerie nationale d' après tout ko jettuɗen ɓe ko foof mais ɗum ɗon kadi vraiment mbatten hakkille gongol wasa wattu mbatten hakkille tan mbaɗen gendarme Martin Faye ma watten hakkille gongol wonta wattu mais noon kamɓe jaram par ce que ɓe mballi dental ngal kono noon woni sirlu goɗɗo woni e daka watta buubi watta ñuuƴi watta mittel watta kowoje waɗa andi dental daka ɗum sirlude dental daka kala mbiɗo ene haala sirlu gonɗo hen o a tampat par ce que haaldatako hay goto wawa haaldude ko woni koye dental daka wonko ɓuuri ɗum hawnade dental daka ala duko ala haare te yimɓe fof gonat ko bawi fa ala haala cewka ala haala cewka yimɓe dogdata ƴeew ala nderta ala jannandirta ala haare ala haala cewka ala ƴattoje ala jenni cigarette loɓotama sangar haalaka a yeyta jubbol a yeyta mbuubu a soñtaka rawandu a yeyta kullel a yeyta ko bonnantama a yeyta ɓoŋngu a yeyta buubi a yeyta waysa haydara a yeyta est ce que daka ara en daka tan mais aɗa andi ko hawni hen daka holla yimɓe enen fof poti non wonko hawni hen boom wonko hawni hen ay hawni hen bisimilla hawni hen ko siki tawi yimɓe mbaɗi quitté nokku o gummima e nokku o won cakima dokkumami ba modi ko 10 minutes garta e nokku o ƴeewa ko tawata ɗon en wawi baroɓe boom jaltinma non tawta ɗon ko hoddiɓe ay hoddiɓe towtoynoɓe ɓe goppi men ɗon kamɓe fof ɓe gartata nokku sen gari ɓe jaah enen sen gari ɓe jaah enen sen jeeyi ɓe gara guila mbuuba ha ñuuña ha mais wonko goppuɗen toon fof gartan wonko defateno toon wonko ñamteno toon wonko heddi toon ko heddi ko toon ma jomum en gara kayen jeeyi dental daka Alaji Mo Saydou ko nde duwoto nde ƴeew ayi de cikkitti a ganguel de guijiloñ a ciloñ ha yetti diwan Tamba ha Madine ha to Alaji Ali Thiam ha to ceerno Amadou Baro sawa ɗo kala ko ceerno Alaji Mo Saydou ko duyno ɗo koko jaaba ɗum ko ɗum Allah waɗi te duwaw mum jaabaɗo o fuɗɗiri koye jinnaɓe makko d' abord nde ummi ɗon seere makko duwnimo cettinimo nunuɗal omo jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe duɗal ngal janggi ngal kala duɗal ngal rewi
kala ceerno mo rewi duwanto ɗum horsinat ɗum yiɗat ɗum kadi jaɓata wonde ceerno nani seernaɓe mum joofima mbi ceerno nani guila ɓen ene guuri jaɓanimo wonde kanko woni ceerno kadi kala mo rewno e junngo mum ɓesgu on ɗon o ƴetti o tami e junngo mum anda sa faami kala ɗo rewno kanko Alaji Moussa Seydou kala mo rewno e junngo mum o ƴettiti ɓesgu ma o fawi e seere mum ay enen mba ɓurɗen teska tan ko Alaji Mansour Baro wona ɗum teskiɗen par ce que kanko wonduno koye ceerno Ahmadou Baro mais ceerno Ahmadou Baro hoti e joomum ayi o wondite ceerno Mansour Baro walni taw wonde on ni guila on ɗon hotani joomum mais yimɓeɓe ganda hay ɓesgu Alaji Diary Thiam ko Madina Gounass so won hen gonno Madina Gounass ina julno juma donc ko noon yaari kadi ha ciloña ha hande ɓesgu hamme Baba Talla so naati Madina Gounass kamɓe goni lamɓe donc ɗum wonko hollirta mais ko yidde widema tan waliyu Allah o koko ñaagui Allah jaaɓi c'est à dire Allah jaaɓi kinaki manam ƴeew o funtani Alaji Moussa Seydou o jaaɓi kinaki o jaab Allah jaab gaññaki Allah ƴeew Allah totti ɗum ha timmi ɗum taki mami haalanma ayi ko heewi ina waɗa ina heewi ina waɗa yimɓe pamata mais tawata wonko neɗɗo waɗi ko fotani wadde ƴeew daka kala ɗe jaaɗa to dañja ka fotani dañ tawata a wat ka fotani waɗ taw noon so hoddiri yawti noon mbimi ko heewɓe ne daña ko fotani dañde mbaɗi ko fotani waɗ kala ɗoftiɗo ko Alaji Moussa Seydou wi ko a ɓurtinani a ngakkinani gila e daka o ha yetti nder wuuro ngo ha jeltoɗa wuuro ngo ha koɗɗa Allah n seydi a yiyat ɓeydare hoore ma ɗum noon Allah jarama duwaw jabaɗɗa jaalal wonani min belam mon fewi gon hella en uddarga en mbawata was memde ɗo eɗen keddira noon hojomaji nayyi ANSD yaltini banggue ɓeeto Sénégal recensement o mataw en diwi e 17 millions mataw en gonti 19 millions holno jiruɗa ɗum ɓeeto ngono yarini guilay no tellori tan Dakar c'est à dire way kono yimɓe leeli hen heɓ tan mais wona joni yalti quoi c'est depuis 2024 même wona joni yalti wona yimɓe tan joni yimɓe joni goni haalde tan mais wona par ce que aɗa andi ANSD daare makko recensement mbo waɗi o ko heewi hen jaɓani ɗum yaltinde mais ƴeew jaltinirta seeɗa sa fof woden ko yalti hande mbima ko rewɓe ɓuuri woɗɓe holko woni fandare mabɓe aɗa andi ina waɗi question ngaji nani toon aussi wona question ngaji belɗi yettinde rendo ANSD liggey mum ina jeeya ligguey ɓuuri wadde complexé e corps uji ɗi état jogui par ce que kañum ko corps mo ganduɗa o haalata koye limore haala e diine ɗine mbaadi haala e leƴƴi ɗine mbaadi ɗemɗe ɓuurɗe haalede holɗoɗe ɓuuri jaalade ko gueɗe ɗe ganduɗa c'est un peu sensible mais noon ko wayno limore nde kam c'est pas sensible aɗa wawi wiide yimɓe tan gonɗen ko 18 millions en jewti 19 millions sensible en tout cas ko hollirta tan ko leydi ndi nen yaara yesso en même temps alhamdoulillah rewɓe ɓe worɓe nan tinni par ce que suka yimɓe so gone ɓeydade ko yimɓe gone jibinde ɗumen wona ene gummi ɗo heddi wona yimɓeɓe ɓeydade nde woni important mais important woni en tant que leydi ndi ne wonde caɗele ne wonde tampere yimɓe ne ɓeydorto ni est ce que état o nene waɗi hen rendre compte par ce que so tawi leydi ma ne ɓeydo population moƴƴi tako tawa an aɗani miijuno on ɗon yonto kañumen so tawi gaari jangga holno janguirta holno cafrorto holno gollorto holno gurdirte nder leydi ndi so tawi noon ko ɓeydade tan ɓeydade c'est pas important par ce que leydi sono ɓeydo moƴƴi tako taw won programme walla organisation cakkiɗo woni juɓɓudi taw won juɓɓudi cakkadi juɓɓudi ndi noon tawi sakkama so yimɓe gone ɓeydade taw kala garɗo ina wawi wadde bénéfice e couverture maladie universelle walla wona gueɗe ƴettede en charge so tawi woni dañi won caɗele walla so foti janggo taw ne jangga taw heɓata caɗele yaade école question de fourniture walla inscription walla ko way noon quoi taw école aji ne ɓeyde taw hôpitaux ji ne ɓeyde ɗen noon gueɗe ɓeyde tant que population en ɓeydo ɗum ko foti ɓeydede surtout noon éducation et santé ɗum ko foti ɓeydede tigui affaire debati gorko kadi en hulɓani Sénégal no fewi caggal yimoɓe jayniyankoɓe e foof e janggoɓe Qur'ana wotina dadi yo gendarme dadiɓe naati tan kaalen e banggue ɓoyen ko kadi ko jangguino alqur'ana hanki en teskima ina ɗum sabi aɗani e jaltugol farba ngom aɗani bamude aɗani yimɓe men en Sénégal naaɓe eɗen gandi kono eɗen majji quoi ayo tagi men majju so wiyama neɗɗo janggo Qur'an tawrama gorko debbatiyagal tan wayata kono elle aduna koko saami ayi Allah koko nunɗi de ayi ko tawte koye janggoɓe école ɓe tawe miken ceddi tawe gendarme tawe policier ƴeew ko ɗum tawte janguinoɓe Qur'an ɓe aɗani tagi kamɓe foof ndendi société mboɓe guuri e l'environnement définir l'homme neɗɗo taaridi wuuro ndi battinata e gurdam muɗum donc wonde ɗum nde juulɗo taw mo juulo wonde ɗum nde janggo Qur'an e wasde ɗum nde wonde ittata so tawi perguitte jani e muɗum so perguitte ne poti arde mum arate muɗum tan
te neɗɗo kadi heɓata so wona ko winda e dow mum ko winda e mum guilo arani oɗo aduna donc wadde wiyeede so wiyama jangguɗo ɓurani tan woyi kon elle enen mbiten ko fotani won non wona noon Allah waɗirta gueɗe ɗe guilay annabaɓe noon annabaɓe dañi sukaɓe aaƴiɓe est ce que enen haqqille men no wawa ɗum famde famata ɗum annabaɓe dañi rewɓe aaƴiɓe ha ceerda e mumen dañi sukaɓe aaƴiɓe ha ceerda e mumen te taw ka annabi aussi annabi fiyama leptama annabi yuwama annabaɓe ala fof maltraite mo mbaɗaka te pourtant homo reeni annabaɓe reeniɓe ko Allah reeniɓe koye men donc jinmi ko artu tan ko ɗum phénomène mo ganduɗa o sonno foof moƴƴude boom taw ko yewtere heerini mbaɗɗen ɗum mais pama ko phénomène gonɗo yaade aɗa andi ko woni adduɗum e yimɓeɓe showbiz o cinématographique o télé ji ɗi e internet o ɗum woni wadde influence yimɓe naata e ngal ɗo gueɗal kono pamen ko gueɗal kulɗigal ko gueɗal ɗo tan gasnirtade ko gese ha laaɓi Farba Ngom accama kono aɗa acca ɗo ko tawi loi ne yawta article L 29 e article L 30 Pape Malick Ndour jaggama e jour mbo woppate o nan loi nan to ɓennine oga nanaga jagga oga accama yimɓe kuccitiro Pape Malick Ndour liɓama dumbede kono suwa dumbede eyyi ok Farba Ngom accama ɗumen kalno mbima ɓe jaggi ɗum kono ɓe gacca ɗum lebbi sappo ɓe jaggi ɗum tema ɓe gacci ɗum aɗa andi tawi sa jaggi neɗɗo dow fenande a waɗa ɗum libéré dow wonno ala ko waɗi gueɗel keddigel ngel woni loi battede voté o est ce que ma conseil constitutionnel est ce que ma yawtin ɗum walla yawtinta ɗum par ce que Aïssata Tall Sall wi maɓe mbaɗ recours maɓe au niveau du conseil constitutionnel donc kamɓe kadi aɗa andi ɓe mbaɗi gueɗe ɗiɗi eɓe jawtin ɗum conseil constitutionnel finalement affaire on darto wasa yawtude hay ngollo lawol no wawi wasa yawtude aɗa andi ko tagi ɓeɗo goni koye théorie goni koye kecce goni koye caahan goni koye caahan non ɓe goni koye caahan quoi ɓe cuwa parde aɗa andi enen wona loi intéresse men ko yoɓe gollo leydi ndi ɓenen gonde caɗele mais wonde no wi loi to loi ga ɗum ɗo fof position ngaji politique Sonko woni yiiɗi wonde candidat Diomaye yiiɗi dañde deuxiéme mandat ɗum c'est pas important ce qui nous intéresse woni yoɓe mbaɗ feere ɓe gollo leydi ndi daña ko wurti Allah jarama Allah jarama Bamoudou ɗum noon en gardi hen ha ɗo neware makko e newtare makko on woni Dialal en jetti kadi ɓe ganduɗa ɓe en dañino yaadude toon to Daka o kala hitande woni Alhaji Oumar Samba Touba yantude Abou Djoubade e Alsane e Sami e Ousmane Ba e Aliou Banil Leyla e Dam e Khalili Agnam ɗum noon en jettiɓe no fewi e Harouna Aladji Salif Mayra men ɗum noon ɓe en gandi ɓe loppata Daka Dialal ɗum noon en calminiɓe en jaraniɓe no fewi nawowoma Daka no baba mbirni ronkanima nawde makko ɗum noon e Daka kadi tinnoɗen hen no fewi Daka ko faara men Daka ko enen jeeyi ɗum noon ko somi wi noon ko Sénégal naaɓe foof mbimi ko enen jeeyi Daka ɗum noon tinnoɗen hen so yonti ko dañƴa e ko donkuɗa pop wat feere jaaha Daka wonko woni toon so jii mawɗo ne jaggi hunde woppani tinne ɗen jehen Daka surtout enen la jeunesse jehen Daka ko nafoore men Daka ko malu men en jetti ceerno Bassirou Ba guiɗo men o wi neɗɗo wawa nafde neɗɗo ko Allah wawa ɗum nafde ceerno Bassirou Ba Allah jarama Djibi Dieng gorko mo Kanile Kanareji Allah jarama golle ɗe jooɗi peewi o yiɗa noon yettede e nder Daka o Allah jarama merci beaucoup Dialal